On ɗo keƴita kubaruji nder yontere on gettama e watango amin no hakkilo nder kikiɗere nde hempiɗirde konguɗi ha ɗemgal fulfulde ɗi noyi ɗi keftirte noyi on no ɗi kutinirte ɗo on tammi latugo jawabuji ɗi babirawo meɗen no tedduɗo biyeteɗo Modibbo Arabo Bala tammi jabugo ha wakkatire nde fito ɗemgal fulfulde kikiɗere nde ɗo. Modibbo Arabo Bala a jaɓɓama, barka ma e kikiɗere nde, nda bolwiriga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Derraɓe am ɓe kubaruji men ha nder asawere gejjita en ɗo mari jeyngol dow fulfulde ɓe jeyndiyankejo men tedduɗo. E ngamaji men ɗon mbi'a hande hempiɗirde konguɗi ha fulfulde. Mooji to terminaison mooji mbi'eten hande hempiɗirde konguɗi har fulfulde ɗo timmira ɗo yaakeji jeenayi. Aran kam mase jowi kam pat hempiɗirde konguɗi hocciɗe bana masde a ba e ba i ba o ba u ɗum mase jowi goni ha wolde men fulfulde. Mase joyi man pat hempiɗirde konguɗi hocciɗe law hocci goɗɗe go nayi bana al ba ol ba el ba am. Ta a wi a e i o u al ol el am jeenayi ɗiɗo to na kanji tawɗa ha hempiɗirde konguɗi modiɓɓe fulfulde mbi nden kam saɗi ha ngol latto ɗum kongugol fulfulol. E ngam majum bana alkulal a ngal marayi dosgal darodingal yaake go'o, amma ɓurna fu bata a wi ñiiwa alkulal a inde man timmiri to kewal muɗum a wi'an ñiibi, nden kam to telal woni a yaake kewal muɗum wardan be i bana mbabba babbi bambana bani. Yaake feere bo hoccan e ta a wi laana a wi'an laaɗe kombeje kadi wi'ete laana laana dow bo ɗum pirowal. Ta a wi laana ngoota timmiri be alkulal a yaake goo hoccan laaɗe. E ha fulfulde wonde feere ɓe ɗon mbi'a laanaji ɗo ho a wakkati feere ji, amma ji ɗum ɗuuɗay yetteego har fulfulde. To goɗɗo wi laaɗe man ɓuri lattago celluɗum. E noon bana hande ta a wi alkulal e ta a wi hooseere e noon hinere yitere pat timmiri be e telal maje. Yaake kewal bo ta a wi kine timmiri be e noon hande hinere timmiri be e noon a wi an kooseje ɗum e man toujours ha tum ɗum e man telal muɗum be kewal fu ɗo timmira be e man. A wiyan ɗum hande yitere a wiyan ɗum gite, noon hande hinere a wiyan ɗum kine, hoosere a wiyan ɗum kooseje, kewal be tegal fu ɗo timmira be e noon yeru banto a wi alkulal ibo lekki a wi'an laɓi a wi'an leydi, nden kam yaake kewal muɗum bo ɗo warda be ɗe bana ta a wi hande leɗɗe laɓe be leyɗe telal muɗum i kewal muɗum bo ɗo timmira be ɗe. E noon bana alkulal o kangal fu ngal wala dosgal timmidingal. Banto a wi hande wuro timmiri be o ɗuɗɗum mum bo a wi'an gure ɗo warda be e bana laɓi bana labbo a wi'an labbe, bana ɓaawo alkulal o a wi'an ɓabbe be e bana hande debbo a wi'an rewɓe kewal muɗum ɗo warda be e. E noon derraɓe fulfulde ɗum ɗemgal marngal hande hikma e luguñe. Non hande to en taskitake en tawan alkulal u ɗon mari kewal muɗum bana a wi wutandu, non bana ñaaku, bana soɓɓundu, ba feɗendu, ba reedu, ba nofru pat kewal muɗum ɗo warda be i. A wi'an hande butali, a wi'an ñaaki, a wi'an coɓɓuli, a wi'an peɗeli, a wi'an deeɗi, a wi'an noppi. Ɗiga mali derraɓe fulfulde en daro en tiɗanande en janngande en liñande. Jangirde maare bo tumen ɗon mbiya ɗo jange ha nder berniwol ngawdere berniwol meɗen dede ha bureau AFES. En tawan duɗal arɗo jobdi ngal délégué Alim Garga ardani ɗum ha janginoɓe. Président national meɗen biyeteɗo Yaya Aboubacar kanko woni ardani hande duɗal atlam
jangguinowal fulfulde en mbi'an hande Cameroun fu jonta kam e jaagorgal kalfinangal ardungal bindol fulfulde har Cameroun ko larani bindi atlam e dudal mudum yilirde mudum gawdere woni on gettama on beltanama derrabe assalamu alaikum wa min alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu modibbo arabo bala a yettama nder kekkedere nde kadi sobirabe wondidirabe fito demgal fulfulde daga nder yontere warande do on tawan ha do YouTube kala ko gadden nder lebbi caliidi fu on tawan gotel on kedita e bo on kutinira Amadou Baba Boubacar journaliste international a yettama be yaldirgo ha kekkedere nde e non bo be waddango amin kubaruji beldi e sakirabe men don nder seyo min bo mi don nder seyo e wondugo e maada kikidere ndedo